Allah jarama no feewi joni en jaɓanat tan namdal meɗen hono jeeɗiɓal saabu ɗum hankkadi saaha o yeehi en keɗaki noon vakkuleji goɗɗi less ɗi kono noon en jaɓanat namdal meɗen jeeɗiɓal ngal namdal meɗen jeeɗiɓal way ine wiiya wonde nangue walla lewru nanggama beele nanggal nangue e lewru ko hunde wonde nangueta tan kibdaro walla holno ɗum yarata e namdal yeesoma Seydi Ba. kaw a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere e namde ma ɗeɗo baɗɗe fayida namde worema ƴogade nder gandal tigui ƴogade nder hoore hewde gandal ƴogade nokku kadi labɗo ter ɓe mbi ko aqlu salim fil jisme salim haqqille kisɗo wawi wonde koye ɓandu hisnu ɓandu ndu sellani wawa wondade haqqille celluɗo ko haqqille celluɗo yattata koye ɓandu celluɗo al aqlu salim fil jisme salim ni wonno hoorema de ko hoore rondide gandal namde ma de fof gandal boɗal a jarama kaw mi wima faate nanggal nangue e nanggal lewru kadi eɗen wowi wiide nanggama hay gotel hen nangguetake ko wirnawo tan waɗata hakkude gueɗe tati alaa saago les 3 acteurs aji tati hoɗe nangue lewru leydi ɓeɗo alaa saago ɓe tawe joni noon eɗen gandi sen jejjitani taw ɓe mbi ko al ardu taduru hawla nafsiha wa hawla shams eɗen gandi e mbi leydi ndi no doga nangue gue dogani ko leydi ndi dogata immade hirnangue faya funnague cikken ko nangue gue immuto funnague faya hirnangue kono so wiyama nangue dogata ha waɗa yimɓe hewɓe de welno taw no yaaji kadi jirten ɗo ha moƴƴa ko leydi ndi yirloto ene taro en tallo e dow hoore mum eni tallo kadi e dow ene taro nangue lewru kadi ko satellite naturel de la terre komo ganduɗa ko a tabiol wahidi lel arde leydi ndi jogui lewru ndu jogui ɗum ko leydi ndi ndeko noon gooti hen fof ne yirlo e dow goɗɗo on waɗa saaha noon lewru ndu no doguirtini ɓiɗo hakkude nangue gue e leydi ndi taw koye diidol pootigol kono koye men tari lewru ndu wirna lumiére uji nangue jogornoɗi ardigaɗi ɗi kaaɗa e lewru ɗi mbasa yettade e leydi ndi ni woni jiyen nangue gue niɓɓiɗa haali tolli kode caɓɓuli jamma waɗa kono ɗum ko 7 minutes e waɗa juurata minute aji jeeɗi tan so waɗi noon ko ɗum woni wiyete nanggal nangue kono nde wonno Allah wi kullun yajiri goto fof no doga laaji musamman goto fof no doga o kullun kadi wa kullun fi falakin yasbahun Allah wi kanji fof ɗo jiilito koye weeyo falak dartoto judde ɗoni noon ɗoɗi doguirtini kanji ɗo lewru nangue leydi waɗa saaha mbimami lewru ndu c'est la ligne qui s'intercale entre le soleil et la terre joni noon on saaha noon ko leydi lewru ndu ɓilima hakkude leydi ndi e nangue lewru ndu ɓiɗo ɗon taari wirna en cinsiñe lumiére jogonnoɗo arde ga hen e leydi o wirno wona niɓɓere mbiyen nangue nanggama kono hay hunde hen nangga ko wirnawo tan dans quelques minutes koko yahata goto fof koko buusa tan yaaha heddata ko ɗon ala ko yimɓe kulata ene jooɗo ga no kawja hay hunde heɓe ne kula hen kono hay hunde koko ɓennata koko paata nanggal lewru noon ko leydi ndi kadi ɓiɗoto hettoya hakkude nangue gue e lewru ndu ni woni noon eɗo gandi lewru hokkata ɗum lumiére ko nangue lewru ndu leelawal ngal ɓamata koye nangue joni noon so leydi ndi heedi lewru ndu e nangue gue ɓilo ɗon lumiére uji jahannoɗe lewru leelawal ngal aɗa ga mbasade kono lewru ndu niɓɓitta watta ko ndu wojjatta ko au contraire kayru ndu wojjat ndu wojjat ndu wiye coy no ƴiƴam ni yimɓe mbiye lewru nanggama heeɓa ga hankkadi ina waɗa gueɗe goɗɗe ina moni fof no yimɓe kawji hunde foof no waɗe ɓoɓe mbiya lewru nanggama kono lewru nanggaka mbimon de lewru taro leydi saaha gotel hen ɓiilo hakkude men e goɗɗo on taw koye bi khatin wahidin mustaqim taw ko ligne mo ganduɗa poɗɗo mo oñaki taw ɓe pogodira kanji foof net soɗi pogodiri nangue wiye nanggama kono ɗum ɗo nangue nanggal nangue ɗo waɗi condition ngaji kala nanɗa nangue nanggama teskoɗa no fewi on saaha lewru ndu ɗo yiyata koye asmane he soit ndu darima ndu suwa darade kala mbiɗo nangue nanggama taw lewru yiya asmane he wi ɗum wona gonga wodani nangue nanggate tan kono lewru dawi ndu e suwa darade ko ɗo nanggal waɗata ñande nogas e jeenayyi walla sarɗiji nanggal nangue mbimi a wawa yiide mukk neɗɗo wima nangue nanggama taw neɗɗo ne yiiya lewru e asmane he c'est pas possible wawa wonde la yumkin abadan ayu haali min al ahwal wawa won kala mbiɗo nangue nanggama yi lewru wi ɗum leelo e leydi mbiya wodani jedda ɗum ha leelo e leydi min haali nangue nanggete tan kono lewru arte nogas e jeenayyi capantati taw nduɗo dawi ndu suwa darade ko ɗo nangue nanggete teskoɗen fewi de onon banda men tel tinnuɗe teskone fewi kalni ko
kala nangue nanga on jita jamais lewru men wiyete ko wiyete la nouvelle ligne français ko fi dawril muhaqa arabiyata al muhaqa woni ndu dawi ndu sawa darade ɗo ko ɗo nangue nangue lewru no hon nangue lewru nanguete ko so tawi dingal ngal timmi woni batre woni lelawal sappo e nayyi sappo e joyi ko ɗo kadi walla sappo e tati sappo e nayyi ko ɗo lewru nanguete kono ala hen foof ko jagguetede ala hen foof ko maleykaji tebto e muɗum moftoya ala hen foof ko maleyka jaggata ala hen foof ko wiyete jinne nanggui hay hunde nanggani ko gotel e majji tan wirnata goɗɗo ne lumiére ronko yettade heddiɓeɓe koni wiye nangue nanggama walla lewru nanggama mi waɗa hen seeɗa bandiraɓe hokkano yeru goto nden meeɗi mbiɗa jangguino nokkuno wiya Gouray yimɓeɓe gondunomi hen goto ari wi janggo nangue nangue mbimi ha o wi janggo nangue nangue haalama e radio mbimi holko radio RFI mbimi RFI de hewani fende ƴewmi lewru ƴewmi namdimi lewru men ndu yarata mbi on sa ndu yaara hedde manda ko jeetati manda ko jeegom walla mbimi mbiya kalɗo o so tawi RFI haalno feni neɗɗo goɗɗo haalno o feni ɓe mbi hol dalil ma mbimi teskure wona eɗen ɗo janggo koye fenata nangue janggo songue jaaɓi fudde janggo fenata min wi nangue nanguetake janggo wawa c'est pas possible ɓe mbi hol dalilaji maɗa kalamiɓe sarɗiji ɗi mbimi voilà c'est pas possible science jaɓani ɗum ɗon nangue nanguete tan ko saaha la nouvelle ligne sahade lewru nduɗo dawi subaka natti yiide ɗum wendogo ndu e suwa darade ɗo nangue nanguete kala nanɗa nangue nanggama ko ɗo ɗum sarɗi gadano nanggal nangue o ɗo hen d' abord lewru ne wawa nanguede dingagal timmani yi ha weeti bon jomum heeɗi hettini wi alande koko waji o haalno ko histoire ɓoyɗo haalanno mataw nantidaki min ko ɗo memata c'est pas possible woni wawa ndimi haalama ɗum science fenata science anda fenade science ko calcul mathématique mo ganduɗa ko fisa e kimia rendi waɗa ɗum ɗo ko hunde ɓetade ha timmi leydi no doguirte ne anda nangue no lewru doguirte anda goto fof ne anda vitesse mum ne anda nde timminte dirugol sarani nangue ne anda todi kawrata ne anda sahara moɗi kawrata voilà science finata ni won noon waji o wi ala yomi yafande ko waji o haalano ko hunde nanganode ɓooyi haalanno voilà mbimi wala ko ɗo memata Allah jarama kawoy en jokkat seeɗa tan eɗen keddora namdal gotal ko ngal cakkitotto ɗen saabu eɗen keddora noon namdal gongal kadi ko fate waylo weeyo ngo ɗum en mbaɗiyat ɗum rogere heeri nde rogere men ɗimmere tongode ɗiɗaɓere so Allah jaaɓi e sahaji paaɗi joni cakkitorɗen namdal men cakkitingal tan ko ina wiye wonde won nokkure wootere ina woodi e nder gueji kala ko weeyi e dow mayre samat ete kadi ko ɓuuri hen hulɓinade so saami wonta yiite ha dargue daro ete maale muɗum gonta yiite ko saami ɗon ko guilay avion ngaji ha e bateau ji kala tan ko rewe dow nden ɗon nokkure wonta yiite holto on nokku tawete etene kadi holko saabi nden ɗon nokkure waade dani holko saabi nokkure nde waade ni e sami anda sa faami namde ɗe holto on nokku walla nden nokkure tawete e nder aduna he e hol kadi ko saabi nokku o wayni kala ko weeye dow muɗum tan samate nder muɗum te saami nder muɗum wonta yiide ɗum noon ko ɗum ɗo woni namdal meɗen cakkitingal guddeni yewtere nde jarama a namdima kadi namdal pattum lamal gonga nokku no woodi e aduna he koye maayo woni so bateau rewi ɗon tan maayi feere mum bonni hankkadi halkima wonnoɓe hen maayi kalkima bateau hoore mum hay kettide hirtaki so avion kadi rewi ɗon weeyi dow asman samat eten so o saami hay goto yiitatama konko avion o ala cuusto kadi wiide aw yiyama yiita mum wonnon ɗon ko nokku mo ganduɗa wiyete ko musallas Bermuda triangle Bermuda woni ko e maayo Atlantique e hedde 400 kilomètres de shawati ul wilayati mutahidati l amrikiya e ko ɗon woni to wiyete musallas Bermuda kala ko rewi ɗon ko hawni so yeehi ha yettima yoolima kadi wonta yiitede hay kettede hen yiitatake neɗɗo yiitatake lanaka yiitatake so avion kadi rewi ɗon yanata so yani kadi hay goto wawa wiide ko ɗo ka naati ɗon tan hande heddi ko anduɓe hande donki yiitude ko Allah tan andi mbirndu ɗum woni ɗon won wiɓe ko ɗo woni centre magnétique ele hono ko wiyete ko attraction terrestre way kono gawni oɗon gandi gawde ko ɗon ɗi kawri yirlo fayi nder ko naati on fof hay goto anda to fayi yirtaki a wawa yitode par ce que sa yittuno ka jaaɗo ɗum wiyete ko triangle Bermuda woni koye maayo Atlantique ɓuuri ɓallade ko hedde Amérique ko Miami hedde on banggue e jaziratul Bermuda île Bermude ko toon woni koye kono koyɗe katane way kono ko nappare ni ko ɗum musallas woni tatiwal e wiyete coɓɓol tati waɗi e ɗum woni e triangle Bermuda
ala fof ko suusi rewde ɗon woni koye maayo atlantique ɓe mbi woni ɗon ko centre magnétique terrestre e ko wiyete mirnadis arde centre pon ko wiyete koko fooɗata ko fongo ngo won wiɓe won kon laaɓani heɓe ƴennaka par ce que hay ndede Christophe Colombo yahata États-Unis d'Amérique oɗon gandi o yeehi toon ko 1492 o yaha faandino ko jamma o yii gueɗe kulɓiniɗe ko wayno limiruji ne immodo no paydes o ronki andude ko woni ɗon donc Christophe Colombo ko kanko woni jiitonoɗo Amérique e hitande 1492 o yetti toon ko ñande o immi ga ko ñande 3 août 1992 ñande altine kono o yiidi o soynima ɗum kono hulli to yottade kanko Christophe Colombo ko haali hen oɗon gandi kanko jiitono dunde Amérique nde triangle Bermuda mo sallas Bermuda woni koye Atlantique maayo Atlantique ngo oɗon gandi jogui Pacifique Atlantique Océan Indien koye Atlantique woni sara États-Unis d'Amérique ɗon woni kala ko faandi ɗon kerdi wonta yiitede ne kay tubakoɓe karallagal mumen e machine ngaji mumen e gueɗe mumen e gande mumen donki andude ha hande hol sirru mo Allah waɗi ɗon e Bermuda fano on hen bandiraɓe jaafa ɗon Christophe Colombo wona Amérique yinno yaade o majju o yanto e Amérique o yinno yaade ko Inde o yinno yaade o Haïti o ronki jogade hoore makko o ronki andu o majji o yantoro e États-Unis d'Amérique o tawi toon les Indiens wonɓe waɗoɓe sigeji e ɗum ɗo ɓe hedde Sahara Amazon en toon o kanko ni rodi simmi o artiri ga Europe toon tawi simmi ɓe ndondimo ɓe dokkimo toon e awde simmi ni o artiri ga hen Espagne o rokki ɗon président français ɓe Jean Nicot ko hen ko wiyete ko nicotine imi nicotine ko nanta sigré mo ƴan nicotine hen ko nisbatan ila ismi e Jean Nicot biteɗo Jean Nicot itteni ko wiyete ko nicotine ko kanko Christophe Colombo e 1492 kanko nanni taba on simmi kanko nanni ɗum Europe ɓe keeɓi hen famamuya ko ɗum wonno fandare meɗen so tawi kadi wonko ngakkiɓe ganda kadi koye meɗen woni tawno ko neɗɗo way noon neɗɗo timmani waɗi ko gueɗe sappo so gotel ngakkine jeena e keddiɗe ɗe so tawi kadi wonko haala ko famnaki walla kadi wonko fewnitaki on yaafo on ɗaɓɓirama so Allah jaaɓima an mbaɗoyro gueɗe ɗimmere e jokkodirde oɗo gandu Allah gandu tigui to banggal weeyo Balsan Khalidou gorko mo tagu talla gonɗo to leydi France ɗum noon Balsan Khalidou annene min jettima min jarima emin mbima kadi yo Allah hokkude en hawrude kadi e saahaji goɗɗi noon bandamen tedduɓe mi ñaagi on yaafuya so tawi on peguite goni hen kadi so ɗum ɓenni e mbiɗa wasi o leñol ngol tan nde huccanta e konngol janngol ngol ene jangga kono noon timmiɗen kadi ucci so kucci tan ene jangde ko wiyete ko jangde hesere nde koyeno science ko fate ɗeɗo gueɗe kadi fire gueɗe ɗe pire pular gati hay minen woni gueɗe nan toon min mbawa ɗum haalde e pular min ganda no wiyete koyeno attraction terrestre walla ɗum ko wiyete force électromagnétique gueɗe mbaɗe noon komin anduɓe hen ko alay saago tan min ndewa no inde no science hokkiri ɗum ni e joni noon jimmi bandiraɓe tinno kucci tan gonga eɗen mbawi janggo pular eɗen mbawi tadde taro regui ngo binden ha feewa kono noon ɓe teski e leñol ngol gandal ngal ne weltinda koni gandal science ko fati doctoragal ko fati mathématique physique ɗeɗo gueɗe hay hunde hen taw suwa ligguede e ɗum noon on jaram bandam tedduɓe yo Allah hokku en hirde e jaam ha gongol so Allah jaaɓino kaw wirni garten namde keddiɗe on jaram e hufno haalirde nde guiɗo mo Seymoun Bobo Guendi Souleymany Daouda Diallo ɗo e cuuɗi meɗen Donel Falde Podor arrondissement Gamaji Sare e nder leydi Sénégal